jordu jordu bismillah ma jordu wallahi lesde ƴewde man ɓe mbi kam aɗan dow less woni sal lesso eyi sal less gon jiyaɗa mbaɗa gilanade mbaɗa yirluma mbaɗa joguino e ma haaju après namni ɓe mbi kam aɗan dow barka jamde eyi jam tan dow kam ɗo kam mi meeɗa nobbude ɗo c'est vrai mi feerama wadde recevoir ɗo jam wala jam mawɗum no famille o bisimilla ma madame ko jam ardimi ɗo yo jam ɓooy ma jaafoɗa kam noon ala hakke nde wonno bandiragal ene fuuri e ko jaaton oɗon jaaha oɗon garta ko hakkude ma e ɓiye e tokoru mum fof wallahi humpanimi heddoto ko noon mi anda bundi yaade ndu no wayete kono kam paama ɓiye o mo yaadata o Ama Diallo min andi Ama Diallo Ama Diallo goto eyi ko miñam ko jiiduɗa e makko minen jiidi baba nde wonno bam makko e babam jiidi yumma e baba mi haala law guilo gonnude gollam mi haala law guilo gonnude gollam nde mbaɗmi wonno mbaɗa andi o welanima e galle he mais paama noon no gañirɗamo ni ko noon gañirmo min ka yiɗa fof mi yiɗa kono gañgam ngu adi gañgu ma ngu Amadou somi anduno oɗon jiidi boom an hoorema e baddata ko e heɗo tan hami haalama mi waɗatama haydara noon mami woppuma e galle o liggoɗa liggey ma kono oɗo Amadou wonkam ki wubbiniki e gacce ɗe foyi kam ɗe leegal ngal ndeke hay an aɗa wela jinmi ko balla kam so Amadou somi oɗo kiitaɗo mo ganduɗa gaɓanɗo hoore mum il faut cakkana kam mi famma mi haalanma Amadou noon a rentotomo de ko babam ɓamti yummakko nde garmi jippimo koye galle mabɓe ala fof bone mo Amadou waɗani kam lewru korko no fotiri ni Amadou hoorata yimɓe koora fota humtade Amadou ñaamo kumtade yummakko jibini laabi jeeɗiɗi kala ko jibini maaya kanko tan wuuri hen ganda noon ko joom hoore kono ko woni joom hoore ko fof omo andi nde min kam omo andi kam kanko happimi guyka ɓe kappa kam guyka galle maɓɓe yummakko yaltinimi galle mi hoorata ha pumtari yona ɓe mbiya kam mi humtata ko ɗon babam ala ko waali hen ɗum addinimi yaltude galle o mbaɗa ɗaɓɓoya golle Allah hawride kam e ma jinmi ko pamnima gueɗe gotel kala ko mbawɗa rentade Ama Diallo oɗo rentomo eyi heɗo noon bisimilla ma ay oɗo galle ko yewti ko ɓenni ko a heydata ɗo a holata ɗo ala ko jakatma ɗo waɗ liggey ma noon ndar noon gallo woto koyngal makko ɓaɗa mur gallo mi haalani noon nadde ɗo mbo ƴeewa Aïcha min Aïcha ni sa yamirino so yi Ama Diallo ni sa yamirino tan mi fiyatmo eyi heɗu tan Aïcha ni mi fiyatmo eyi heɗumi tan Amadou hakkudame mum joom dey no wawi woyande mayde mum hoore mum mami reglumo ha wona e pot mami andinmo no wona morom makko ko heddi ko noon oppo kuude e junngo ɓesɗo tawde huwat ɓiyum hu a jarama an min kam famandumami kam so tawi ko ɗo kam ɗo o rippata ɗo kam min en tant que tan mbaɗa wuuri ɗo o rippata ɗo eyi kono ndentoɗamo noon haydara ko wawi tawi ko kiitaɗo gaɓanɗo hoore makko maw tawa min heccimo wawimo fouf mi wona morom a jarama jam aɗa woppa hakke noon a jarama joni nde mi heɓani sukara ko kam de ma heɓ so Allah jaɓi on nouvelle mo ganduɗa ɗo kay wano heɓde sukara ko an mbaɗa ni famɗude on ko mbawanda nde ɓoccode hitande wallahi Amadou ma andu mere woppani wigue winde barke Cheikh Oumar Foutiyou Tall Voilà, c'est bon, jom auto kaldan non quoi. Pour pain quoi. On va dire commande 90 kilos. Ah, c'est bien. Inch'Allah, binom ko 100 mais bidon 100 pour tat quoi. Je ne veux jagaren 90 kilos. OK, merci. Mi weltima wana gatoje di pain wala di ngondo. Joni pan goto ne panu keddi di nen bowal. Nan bowal suka ben jaltin. Voilà, ça c'est bon. Organisation teedo jinni. Inch'Allah. Galle yo galle no birnomi. Odon gandi do galle o mo gonmi do be jogi do hasideji. Kadi. Non, kalnan non ko gonga. Kadi. Hon wonɓe nder no bébé accumi haala
non parce que an mi wawa yebdema ɗum ɗo ko sababune ma wona hande so wuuro ngo yalti partout dans le quartier Amadou hande galle fof defani kumtari fadi koye Amadou ko an saabi ɗum bébé wona félicitations à vous et à toi igren yaltuɗo sara fayto añumamɓe kanko e miñam debbo ɗi jiyata kam ɓeɗa nder tuɗɗini ɓeɗa ma nenam noon Allah walli kam hande nenam ko sodi marchandise non ala boy annene ko fotini il faut mi haala hen ko jiɗɗu ko igren ar sara fayto ar nokkuɗo kam mofta kumtari yorata mayde Ibrahima aywa ale bismillah gare jalte ƴeewe kumtari Amadou firmusuji woni jeego mina min tati e oɗo kadi oɗo noon ko min jogoto ko min jogoto yehe hande ko kumtari igren wotere min de are ndaro men hande woni kumtari Amadou dare ko do windaɗo o ya ay kumtari yoni ko andi kam on tan kono jafode de ay jaf bismillah ko ɗum kam wote kafe on nani ajirata kam Bismillahirrahmanirrahim. Ana hulbini kam mere ko tension ma o irti kadi. Yaari? Aisha. Ko gondumi ko hande hay mi maaye ɓurinen kam ɗum. Ay walla sul. Te noon ala pawɗomi ɗum so wona an e tokoro ma. I jam ko manmi? Aɗa andi ko mbaɗɗa. Min? Tawi ɓe mbiyanno jogiiɗo kuddu sumata. Min mi sumi mi natti jarde haydara e koñ oɗo. Ngal ɗo legal mi jarani ɗo haydara mbuuɗu mi jarani ɗum. Min yimɓe fof no gandi fulla me fayidam e personnalité am mo jogimi. En tant que jariyatu sal honorable député min o oɗon koynami ɗo an e tokoro ma. E honorable hande ko kirtiɗa walla ko gottiɗa? Wona ko kirtimi de. Mi maaye ɓurini kam hande mi wuuro. Min mbiɗo hoynuma hakkunde men hay mayɓe ne cetti. Aɗa andi kay an ko yere mami tawetake ɗum. An haalanam ko woni an holko jiiɗa ni? Tokoro ma jiimi. Ina wone nder legal ngal no jogii paanuji. Ina totta yimɓe kumtaari.
ina wonde nduɗo ullundu jasndu ndeɗo ɓocconde nde firtani Amadou Diallo wiyete mi anda mi yiɗani hay rewde inde makko a habrani mi ɗum ko holde Aïcha e fedde muɗum jimi koɓe ɓorni tisitaji ɓe bindi hen kumtare Amadou Diallo mbimi min mi hoyɗat walla mi hanguet walla ko bone gare yam kumtare Amadou Diallo c'est quoi min mi wawa wadde comprendre ɗum ɗo Aïcha mais an wat non non wat sesi an ɓe to guetti kalis ko mbaɗiri kumtare Amadou Diallo ala hay ko ñamine waɗa kumtare fof ko an min aɗa mawnini ɗemngal kala ɗum terere jamma terere ñalawma hande mi haalanma hoorema so adunam boni ɗo tokoroma no bonna adunam an aɗa jogui hen pas de responsabilité jaari wona no mbattani wona noon watte ko noon haɗa kalis tottunumami woni mi perdi kalisam mi perdi ɓiyam mi ñakki fayide mi natti jarde haydara e leegal joni miijiɗa ko kalis tottuɗamo ko on waɗiri kumtare Ama Diallo ko joguiɗo ko ñaami